Ar njanngen Pulaar. Janngu winndu ceeraa e majjere, ummu sulmo himmir janngude. Janngu ɗemngal ma, anndu ndoogu Pulaar koy feeñi. Janngo o aamataa, haaɓataa naamnaade kala sahaa, sabu saggude waasataa. Pelliiɗo aamataa hollirde yiɗde mum e sahaa kala, ina softini jannginoowo. Jannginoowo haaɓataa yo won pamminoowo. Pulaar ina yaaji 32 wonande kimmirɗe tiiɗaani. Ar njanngen Pulaar. Won jaadirɗo koɗol e ɗerewol, ene miijo ngenndi ma, yahde e jamanuuji yonta ƴettu ma. Won kirjinoowo ko heewi ndeentoɗaa, haal ɗemngal ma e nder renndo faayiida ma kolliraa. Ngalu e ganndal njiiloɗaa, gollu ko moƴƴi leñol tesko ma. Ñalaande ndañaa e njuuteendi aduna innde ma momtotaako, fiɓaade Tijjaani Aan Yero Dooro, ɗe jaale maayataa. Ɗemngal muynetaake koko janngatee, koko jaŋtetee, jalli so murtuɗe jaale mbirniima kono golle maayataa. Eskey aduna hay gooto luttataa, ar njanngen Pulaar. Golle moƴƴe maayataa, mbo janngi winndaani, fanndinaani, mbo janngi winndi jaaƴiima golle moƴƴe ni. Ar janngu Pulaar. Gannde fof e Pulaar mbaɗtaama ngam ƴoyre ɓolde janngataa ɓataake. Ar janngu Pulaar, ɓamtaare leñol men nana moyto, woto mbo caggal heedi. E leyɗeele kala, Pulaar heɓtinaama, ndunngu Pulaar koy uuri, waɗde ɓamtaare malu toɓani leñol men, ndoogu Pulaar koy feeñi. En malaama Pulaar janngaama e miijo kuɗol Alsan Jallo, hitaande 2026, 21 koorka, 1447 fergo.